Kiray les patriotes républicains ko fedde dawro hesere nde hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Faye darni e nde yontere. Et c'est ce qui explique ce parapluie au-dessus de la carte du Sénégal que vous voyez. Kiray e wolof firti ko ndenka e hormade calɗi laamu. Darnugol nde fedde dawro hesere waɗi e sahande lural mawngal teska e Ousmane Sonko hoorejo fedde dawro Pastef gonnoɗo mawɗo jagorɗe. E ngardigu nde fedde Kiray les républicains woni yidde Bassirou Diomaye Faye ko rendinde yaadiɓe makko e ɓe Sénégal naɓe o noddi e eɓɓore wotere woni ardinde gartam leydi ndi ko idi ardinde gartam neɗɗo e hoore muɗum. Kono holko darnugol ndeɗo fedde hesere wawi waylude e mbaadi politique e nder leydi Sénégal. Wonande hertiyankoɓe dawro tawino e maɓɓe Mamadou Sy Albert mo jokkodirɗen andinigal pellital ina holla ko laaɓi Bassirou Diomaye Faye ina jogui pandale e folottiroji paaɗi to banggue dawro ko idi ko to banggue sarɗiyankoɓe e diwanuji. Sabu ñande Kiray les patriotes républicains ɓayyinte hewɓe ɓe ganduɗa ko wondi Bassirou Diomaye Faye nantini ina haasi suudu sarɗiji ndu fuse e lewru 1 goburu fandu. E nder ɗum noon alay sago woteji sarɗiyankoɓe e diwanuji juɓɓine hewɓe ina jaggi to banggue politique ma en keɓ mbaadiji tati. Mbaadi araniri ndi ko jokkodiral hakkunde Bassirou Diomaye Faye e APR mo Macky Sall. Mbaadi gonñi ndi fedde dawro lulndinde heɓe tawi nden ɗon ko lulndotonde laamu. Mbaadi cakkitindi ndi ko fedde dawro Pastef to banggue muɗum yaadude hen kay e wondiɓe muɗum. Tawti ñande ndeɗo fedde Kiray les patriotes républicains en ɓayyinte Aminata Touré lollirɗo Mimi Touré andini wonde fodde meruji 300 e pelle dawriyankoje goɗɗe tawtiɓe e nde fedde mabɓe dawro hesere. Ɗum fuɗɗi ko gila e garagal hoorejo kiɗɗo leydi Sénégal Macky Sall e nder leydi ndi. Teskiyankoɓe hewɓe to banggue dawro kollitingol gargol ina ɗeɓa feññinde ɓadodiral hakkunde Bassirou Diomaye Faye e Macky Sall. Ko wana ɗum e ɗi dumunnaji foof teskama yimɓe hewɓe tawi ko wonnoɓe e nder fedde dawro Pastef jalti nde fedde gam tawtoyde Bassirou Diomaye Faye. Ndeɗo dillere foof poɗɗen hen famde ko hebloji e woteji diwanuji e sarɗiyankoɓe paaɗi. Sabu paamen hande fedde dawro Pastef ina jogui fodde 150 sarɗiyankoɓe to suudu sarɗiji leydi Sénégal. Beele caggal ɗi woteji maɓe keptu nden darde walla Bassirou Diomaye Faye ma heptu darde nde e ɗi woteji paaɗi. Ko woni yeeso daɗani guite.